yewtide yeewe ƴiwtide ɓe ngannduɗaa ko koye kisɗe hakkillaji peɗɗitiiɗi kono enen faandaare men hannde ko ɓurɗen yidde enen kala aan e hoore ma aan e Kalidou Camara haɗa ñaaga ballal taw ko feere ma walla mbuuɗu ma walla ganndal ma walla ni taw ka maçon ngala walla yimɓe maade ɗum fof ina ñaaga jaafɗaane konngol ɗum fof ina ñaaga mboni kala e feere mum mboni kala e baawol mum ko Baba Yaya Dia wi ko naane mbele gonɗen koye yelaade sokhna Ba Diafti wi wallahi gonɗen koye yelanade te jalantuɗen ko koye men wona hay goto wona Bou Younouss yelante wona Kalidou Camara yelante wona Baba Yaya yelante wona Baba Woniere yelante ala yo en paam kala jeriɗo yerini ko hoore mum saabu yelanako galle Pulaar so galle o maha fewdama ko heewi dañi hen ko heewi wonko waɗa wonko ɗamira hen ko heewi ɗum noon wawata wonde kono ƴitten ɗe gacce nde wiyano ko galle Pulaar kono hande woɓɓe batti wiide ko gacce Pulaar saabu goto o waɗin ɗon o wino amo jogui gacce nde o nandi e galle Pulaar o sikkanno way kono Pulaagu kono ko yi ko galle Pulaar nandani e Pulaagu ɗum noon wadde ɓe mbi neɗɗo kodu feyandu umat en dañi hande dariɓe woni suka woni mawɗo woni debbo mbeɗe ndiyen juuɗe woni kala e mbuuɗo woni kala e hakke baawal mum woni kala e hakke hakkille mum holno mbaɗaten holno foti waɗireede haa galle Pulaar mahe natta waade no wayni wonno wano hanki amo darino amo fewndo kono hannde so feewi kadi hol peeje ɗe mbaɗen hade o heɓti ɗum ko heɓtaade dawde ɓurngol welani koɗo mi webtide ɗum noon Baba Yaya Dia waktu o nana fawɗo kono mi ruttintuma konngol dokka kadi goto e bandiraɓe men ɓe jam mollele ñortaake lutiya ñortaake kala ɓure ɓurteno bangal maye bawɗum jelele ɗo yimleen waɗi jelele ɗon yayaɗo noon ceerno Baba nene a jarama no feewi min mbiya kadi bisimilla ma Dieynaba Seck kamɓe gon kadi o naati ɓoggol ngol bandiraɓe on kettimo nde ɗo yewtere ƴeewe hole mon jiɗɗo werlade konngol Harouna Mamadou Diallo ne kadi min coynima min mbima bisimilla ɗum noon Abou Younouss eɓe kaala e maɗa darde maɗa e karantagal maɗa e kadi aɗa andi ko haaleteɗo ko holko jiɗɗa ɓeydude hen deede Abou Younouss mataw micro mum koko uddi ewa bandiraɓe tedduɓe on kettimo haala ka Abou Mamma Gallo holko jiɗɗa ɓeydude jafoɗa Babou Nene jam hiri jimmi ko weddade ɓeydu hen seeɗa kala ala ko heddi so waɗa galle o ne heblane amin jiɗi guitta min gayna kumpa puisque mboɗo wondi ɗo e seelam goto ne jeeya ganno o wi ko yiɗa bettede kala nde pelliɗ ɗon tan ko heddi e lewru walla ko heddi e wone nokkuji guittodiren kumpa pour wonande keblugol galle Pulaar o Babou Nene a jarama dendi jafoɗa ko mi felmimo noon a jarama min beltima no feewi nanama famama teskama eyyi ɗum ɗon kam so tawi ko dawol guesa wonno mbiyen en puɗɗima dañde dawal so tawi ko lowe ɗiɗi wonno hen lowre fuɗɗima remeɗe ine heddi lowre ɗum noon ɓaade woni waktu o teɓɓitima sokhna Ba ina tonggui hen ko heewi ɓaade woni won fuɗɗiɓe wonko fuɗɗi waɗede wonko heeɓa wonko fuɗɗi heeɓede kala kadi waɗɓeɓe hen nane doggol won joguiɗo doggol ngol ma en garoy hen ɗum noon wadde waktu o nana teɓɓito en ettoto tonngude yewtere nde ko radio ko uri ko haalirde men haalirde ko uri ko nam min calmini min juurma min ñaaguima duwa yafoye ko Abou Younouss ɗattinam ko makki min mi ñaaga konngol no koye golle ngon kadi faaɗi seeɗa bisimilla ko bandiraɗo baɗe ko min pamini Sokhna Ba kadi yo yimɓe tinnoɓe paama ɗum wona fedde woni heen waɗaka fedde ko goo kadi gueɗal gongal no woodi no yo yimɓe tinno yo kaalirde fof yo tinno no kaalirde no haalirde kokki ko hannde waɗi tinno kañƴe fof ɗe mbaɗa noon sabu kañƴe fof ndendi ɗum kadi oɗo mbiɗo yiɗa bettede hay bettere wotere ala hen koko fuɗɗi golleede kala to woni yo ƴeew cuɓaɗo ko alaɗo makko o jokkodira e muɗum ko ɗum jinno ɓeyde noon jaram seydi Ba a jarama Abou Younouss musidɗo nani fami wadde golle koko puɗɗa golle koko puɗɗa jogui doggol ngol ko Mamadou Kadaraji
dia mbo fondu goto e tergal haalide fondu yewti pulago kono kadi ko wayno Amadou Yelo Sow en mbo hebbiya ɓen fof ina jogui hen dogui ina jogui hen hanki en keɗima cimtol makko e haalide Agname ɓamti pulago ko fati fuɗɗi waɗede e galle pulaar ɗum noon so tawi Sokhna Ba ina e ɓoggol en ettoto ruttade nakalo lamorgo leydi Sénégal tawen toon Sokhna Ba woda ko tongani men seeɗa e galle pulaar e holɗo tolni woda ko tongani men seeɗa taw wonɓe nana nde garten ko mbayno nden e haalide ko rigo taw ko yewtere men yontande Sokhna Ba so tawi aɗane ɓoggol ko noon tigi Baba Mignam ko kalɗa ko Sokhna Ba nde wonno kadi ko danwuɗo mbeelu nde affaire o ari nde mbimi komi ɓadaki kalis mi memani mi anda jogui liste o ko Mama Kadara walla Amadou Yero Sow soɓe mi etima nannudeɓe ɗo wideɓe yoɓe nodduɗo kono mi ronki soɓe garna ɓe mbawi mon haala nde mbawmami wiide tan kam ko 2 millions kam en dañi ɗum taw ɗum mbawmami wiide no waɗi waɗɓe $100 no waɗi waɗɓe $50 no waɗi waɗɓe €100 no waɗi waɗɓe tonnes uji ciment no waɗi waɗɓe sakuji sappo no waɗi waɗɓe sakuji ko neɗɗo wawi fof no waɗi waɗɓe hay €10 ko neɗɗo wawi fof forstaka a faami comme no Babou Yunus wini joni won musidɗo men Kalidou Camara won mbo wi so tawi omo fellit ɗum mbaɗa sikki ala bettere par ce que hay hande so yimɓe dañi ko jiiɗi ko tan ummonta ɗum so tawi woni ko France omo wawi wonɓe toon yo jokkodire mumen so tawi ko Amérique yo jokkodire e Mama Kadar so tawi ko Belgique wonɓe toon yo jokkodire mumen kala ko wawi o tottira wona fawede ko wawa hay goto fawa go fof wiya ko yo wat ko wawi pour l'instant ko ɗum tolniɗen eyyi ko ɗum tan mbawmi hen labbitininde on min kam mi ɓadaki kalis hay ɗo Sénégal mbimi ko so ari kala joguiɗo ko ina totto yo tottoyi o fedde bankore Pulaar mi ɓadaki kalis mi memani nde wonno mbaɗa andi hooram kalis kam haymo mi ɓadaki dal mi andani hay windude liste o mi jaɓani windude liste o jogui ɗum ko Mama Kadare walla Amadou Yero on jarama mi salmini e molingel e Dieynaba Seck a jarama Seydi Ba yo jaam salmine a weltanama no fewi bandiraɓe mataw nani paami kono Allah wawi dañen taw ko ganduɗa kala ko ina adde kala ko ina waɗe taw ina jogui wonɗo faya ɓaade kay galle Pulaar wonko timno ɗum ha galle Pulaar heeɓiɗo te kadi galle Pulaar wonko daño woodi ko waasi Allah way so ngaluji ɗi gaddama ngam ina soode ina mahe masañeɓe ina jooɓe taw ko mbaɗono Yaya Dia walla goɗɗo taw ko jooɗiɗo ga walla jooɗi toon taw ina rewɗo golle ɗe ha no hanninni hade goɗɗum jolduren a jarama Seydi Ba nanama Famama Taska waɗi ko wiide tan tinoɗen e koye men neɗɗo so waɗani ko foti ko wadde tan nam jafɗa Mama Kadara mamin jokkodire makko mo jokkodire Baba Yaya o nelda ɗum doggol ngol comme ça ko hayso wona ɗo émission so tawi émission goɗɗo no waɗe o wawa wadde ɗum hen rappel mo heɓ doggol ngol inchallah tigi ɗum jinnoɗen no fewi wadde ɗum téléphone no waɗe affiché jafoɗon numéro makko téléphone yimɓe makko no heɓorto e fof gueɗe ɗe fof taw wasa wonde kuupa hay goto won fof kadi tawne andi so immima holto fayi e so yiiɗi wadde hen hanoro walla 20 centime tawne andi mo rokkata ɓuri wadde fayida kadi ɓuri ladde kadi ɗum ɗo wono suuɗe faada kono nelduɓe numéro Mama Kadara numéro Abou Yero holto ɓe goni noto Kalidou mbiɗo waɗa ko holtono woni o wi waaji ma o ko holtono woni hole leyɗele ɗo e France o woni joni noon wona kanko tan wona waajamo tan ko hay min horam mboɗi hen min jiɗi andude tan ko waaji o mo mbiɗa gardiɗo dokketeɗo ɗo ene e France o ko numéro makko téléphone tan min cohli somin keeɓi numéro mo wini joni alluwal ngal ok o mammi nelde message joni maw neldu ɗum message joni mammi nelde message joni so Allah jaɓi inchallah tigi a jarama Seydi Camara Kalidou Camara a jarama Seydi Ba Sokhna Ba a jarama Ba Abou Yunus a jarama Baba Yaya Diallo Haruna Mamadou ngalɗa noon taw waktu o nayoyi ha no fewi kono kadi bisimilla ma no foti foof hay ko yawa ɓuuri ko wasa ɗum noon Diallo Haruna Mamadou bisimilla ma gillaɗa letti yewtere ma
Haru Mama Diallo Dulmana jarama Seydi Diallo Haru Mamadou en beltinima denndangal bandira moƴƴiɓe tedduɓe hettoɓe haalirde Kohriko international walla mbiyen haalirde windere wa gasi ha laaɓi ko wiide tan en nani ko kaala ko en nani ko haala ko heddoto ko mbaɗen mbuni kala noon ine jogui fodde nde foti hen wadde ɗo gonɗa suka mawɗo debbo e gorko ko wiide tan tinuɗen e koye men haala ko alda e golle ala ko selte koydol jambaragal so wonti nder cuuɗi wonti tindol tiɗɗen en ɗam men dara nden dental leñol so pinal ala majjere naati caɗeɗen dumano leñol ma fine faami dental waɗa gumana ɗum leñol yo anduɓe gaddu bandita wona fulla leñol yo alɗuɓe ndirtu gandal wona joɓani leñol kono yo ɓiɓɓe leñol goppu yoynade ɗeminade leñol jiɗen ko gonɗen ko tinen ko gonɗen ko paɗon ɗen ko gonɗen ko ƴelliten ko gonɗen ko nafen ko gonɗen ko hoto ñafen ko gonɗen ko mbo anda hoore mum wawa wadde fodde mum mbo anda hanki mum wawa made hande mum saka dalla janggo mum aduna ko ɗum jamanuji jamanu kala won yontaɓe mum joom saaha yo sangol seeɗa mbo ala saaha yo ñamlo meeɗa Djiby Ba wi aduna ko ɗum ñalde ñalade ñalawma kala e ñalade mum ñalade kala e ñamlaɓe ɗum mayde wona tan yande e yenade woni mayde komo alano e ñalade e yonta mum ɗum noon en ñaguima yafuye hakkude haaliyanke e heeɗiyanke nde tawno so gueɗal wuudi so yewtere addama boni kala addata hen miijum boni kala addata hen yiyande mum gam ƴeewen wadde ko jiɗɗen ko gam ƴeewen yettinde ko jiɗɗen ko nde tawno soko tawi yimɓe jewtidani gossidirani miijoji gossidirani hakkillaji hay goto andanta on yidde mum saka tan ittat ɗum fodde mum onon heeɗiɓe e kaalirɗe keɗiɗi yo mbat no haalirde fondu waɗi yo mbat no haalirde Kohriko waɗi en tawi nawi hen wonɓe tinano hande woodi timɓe ɗum ɗon ko haalirde tan wawi ɗum wadde en jetti kaalirɗe kala mum coko ha woodi feggere kono kadi en beltinima Baba Yaya Dia kanko hen noto kararagal jamma hande o en beltinima denndangal bandiraɓe en ñaguima yafoy en beltinima mawɗo kadi kamal e Ba Abou Younus e Sokna Ba Aliou Dia e Moɗiguel e Dieynaba Seck e denndangal bandiraɓe hettoɓe haalirde Kohriko kamɓe kala ɓe beltanama en beltinima Baba Yaya Dia kanko joguino juɓɓudi golle e banggal kararagal ga e haalirde wonno ko almudel moon Baboy Nene Ba jaam toon jaam ga jamɗo hakkude o yo Allah hokken wonde jaam Baba Yaya Dia Allah jarama jokkidari Mamadou Kadara e Sokna Ba e Abou Younus kamal jokkodire Abou Younus e Sokna Ba gam falande yetto ko juuɗe ba e jungal ko dental woni worode gollal yo Allah hokken wonde jaam